Kilimanjaro nde indi ina wowa nanedi. On paami ko nden tuldi towde ete lollundi to soɓɓundu funnaange rew leydi Tanzanie. Kono ɗo e Philadelphie nder dowlaji denduɗe Amérique, Kilimanjaro ko nokku nyamirɗo hono restaurant wi'etendo on. Udditi ndeɗo nokkuri ko o debbajo. Mbiyetemi Youmaïssa Ba ko Sénégal ngummimi Dakar, donc cilon jeeyami mi ari ɗo depuis 99. Youmaïssa Ba ina artana en e sababu ndeɗo indi Kilimanjaro nde o suɓi gila hitande 2005 nde o darni nokku o. aɗa andi so nde min ari Amérique kono famir toon américain ji ganda amen sababu ko Sénégal jeeɗa walla ko Mali walla ko Côte d'Ivoire, kamɓe wiyata amen tan africain. Donc il fallait que mi ƴeewa inde mo ganduɗa o Afrique, kamɓe américain ji yimɓe fof so ɓe nani ɗum tan moɓe andi ɗum ko business Afrique naaɓe. Gila o debbo dariɗo fuɗɗi golle ɗe ɗo e nder Philadelphie, o tacci daawi kewɗi ete ombo gollino ɗo yimɓe heew. Gila nden ha joni min yetta Allah, aɗa andi neɗɗo so uddidi business depuis 2005 ha yettima do hande 2026 ko yettude Allah no fewi. Ganden kadi ko collaboration bandiraɓe worɓe wondunon e am, min golli ensemble pendant plusieurs années, ɓe walli kam ɓe waɗi épaulé kam ha min yetti ɗo ɗo min yetti. Donc Allah waɗi joni nak ko min tan jogui business o, mais min yetta hen Allah no fewi. Yimɓe hewɓe min gollirat, surtout la majorité nak ko Halpulaar en ɓe minen gondi ɗo. Donc en plus de cela sa jewti ko miñiraɓem tan mi woni ɗo e Salo e Biyam e vraiment communauté o. En tawi ɗo iwarinaɓe hewɓe, Youmaïssa andini en wondi hakkude maɓɓe ko hunde ɓoyndi. Philadelphia nak somi ari ɗo ko ivoirien ji kamɓe addi kam Fila, ko New York gonnomi kamɓe udditi ɗo restaurant ɓe addi kam Fila. Gila nden ha joni nak Allah waɗi emen ɗo joni. Ɓe iwarinaɓe gonɗini ɗum ɓe kolli en wondi oɗo nokku ko nokku maɓɓe ete ko ñamele moƴƴe ɓe tawata ɗo, fawti hen ko gowodiral maɓɓe e o debbajo e Youmaïssa Ba. Hakkude maɓɓe ɓooyi ete ko fijirɗe jaleɗi, ko ɗum tan woni ɗon. It's depend about what did you order. Fandare makko ko jokkude golli ete kadi o erima bandiraɓe makko Afrique naaɓe wurɓi ɗo e dowlaji denduɗe Amérique. Projet amen ko continude tan woman leadership, woman in business, liggade wallude rewɓe ɓe, par ce que aɗa andi souvent Afrique minen rewɓe ko ɓuuri hen hewde koye galle tan, mais vraiment joni mbiɗo sikki so rewɓe ɓe jaggi e golle ma wallu projet ji kewɗi en Afrique, surtout koɗo yiiɗi so Allah jaaɓi inchallah un jour mi daña business am Afrique, daña ɗum Sénégal so Allah jaaɓi. Donc gollude kadi ha business o yaaha e état ji foof partout aux États-Unis qu'on retrouve Kilimanjaro restaurant. Donc mboɗo ñaagui ɗum Allah, Allah na jogui gueɗe makko. Gis gollen ɗomin wawi wonde foof yomin liggo, ɗomin wawi wonde foof yomin andu ko leydi jannemɓe komin immigré ji. Neɗɗo ɗo wawi boyde addina e immigration yo andu ko ruttotoɗo. Donc il faut toujours montrer le bon exemple. Et merci d'avoir choisi Kilimanjaro. Merci. On va amener la nourriture et je vous dis merci au fond du cœur. Sono Youmaïssa Ba ina waɗi nde nokkuri Kilimanjaro jaƴorde ɗanniɓe Afrique naaɓe. Udditare makko e weldembo ƴiƴam ina ɓeydi hewɓe woodi oɗo nokku.